rappel inchallah rappel ba man ne heewi han wallahi pamma ɗo ko ɗo wonno kay o ko singom sohna bammade dey wi kam yomi ɗummo ɗum ɗo yamo o ensemble danejo mo yino ñandede eɗen garda to mbimomo ensemble ko sohna sodata kam mi wawa lubduma ya pour ɗum ɗo anniversaire makko dande réunion guettoro min wawa lubduma ya ƴeewoy ɗum ɗo goɗɗo maw rappel joni maw rappel min ƴette singom goto to ko singomaji ma gadda France wallah aɗan ɗo gilnaɗo walla min kam najat walla mi naññata aɗa a najani kay min kay cikkaɗo mbiɗa ka jaw hôpital seeɗa aɗa arta walla mi bammal kalanoɗa saftore aɗa safrore en kay ko puɗar kalanno ara mi ari guilay appel ma gadano appel gada nde kalta safrore nde aɗa haala rewi men da fulɓe men da holɗum guittiri mbiya ko erreur ko capat gonnoɗo ɗo erreur guittru joni ko mbatta singo singo ko mbatta comme d'accord mbaɗana kakor mi eyi wallah mi yedditi Mamadou Lamine mo sellaɗo samri wat ko mawɗum alhamdulillah kono Mamadou Lamine aɗan ñanden mi winomo ɗo o woy koko mbaɗɗa sam pullo kono ko mbaɗɗa gurel fulɓe foof mbiɗa haɓane fulɓe foof kaɓɗa koye pullo goto Mamadou Lamine guila garɗa ɗo ha joni no foti bétisaji mbaɗɗa ɗo bétis a haaɓi ɗo e Baye Fall Bowal na kam toon kam Baye Fall na kam toon kam Baye Fall mimom kay mimom tan ko yo horko saabu Allah tan an ko woni may korko Baye Fall a jeeya korko wadda mi woppi inde ndem gonti Seynab joni duttiɗa ɗo ñooɗa Amadou ha nanguma ñoore jaltuɗa hen mbiɗa wona an haali anani neɗɗo foof ka pawɗo e mum hunde kala garɗo ɗo neɗɗo meeɗa nadde galle o ha yalti taw Mamadou Lamine a waddani mum koɗo noon humtata ɓoti sumaƴani de so humti ɓoti tan wawi wiye ko gujjo walla hunde de Mamadou Lamine ñande fof hol mbawɗo wondirde ni e ma an hay bande wawi wondirde ni e ma onon tan wawi wondirde ni te mbino aɗa andi mi jaggiranima sababude Amadou jaggirmami ko ɗen gandiri guila murtani wallahi anani kadi teddugal tan wonno hakkude men toon teddugal ha joni kay teddugal kay nen ɗon kay joni min mi yalti mi hoolima mi woppima ɗo mi ɓuur sa yimi uddani suudu ko an saabi wallahi mbimami mbaɗa yaha hôpital holko saabi aɗa itta téléphone aɗa nodda murtani aɗa wiyama ko bammal nodduɗa ala mi noddani bambal kanko noddi deuxiéme premier mo kam mi noddi gonga wallahi mais deuxiéme o ko bammal noddi sa yiɗi kadi mbaɗam rappel mo sa yiɗi mbaɗam rappel mo ma yi joni numéro makko ma ngabbu ɗo joni ma noddi ko foof kanɗa ko fof ko gonga ma jaafa alay saabu change sa change ni hay sippiro ma ngo sa sippirama ka a dañta amateur hay goto arta yeɓandema hay goto arta jingandema dañta fansu dañta fans mam change wallahi mam change inchallah mam change kadi komi jeeya ko kumpa enquête kay hakkundam Allah wallahi mi change kadi komi jeeya ko kumpam kadi neɗɗo so tawni kam ga momimi accudima Allah waɗaman mo haaɗamma ɗum tan jim eyo gas so neɗɗo wi kam to hunde tan mamarma haaɗamma yo kono kadi somo haalnima kadi haalan ɗum gonga ma imami haalan ɗum gonga kay min mi hulani haalandema gonga saka goɗɗo ayo gas wallahi aɗan ɗum ɗo hande ko mbaɗɗa ko dali so welnoma joni wiye mbaɗa moftuɗo 1 million a ƴetti ala mi yettani to kay aɗa postam kay a postat tan min kay sa wi jam min ko ɗo tan tawmami so welnoma ɓuɗɗo suudu ndu joni mi noddoya police ala police kam aɗa mi wiya Mouhamadou Lamine naati suudam mbeɗa moftuno ɗo kalis ƴetti suudu jannuɗo ala droit nadde hen taw jomum yanima yana ko gonga kar ko suudam tan jaggarnom tan ka bantam kono kay wonta wallahi mi wonta eyi ummo ɗon kay inchallah bowat la caɗele kay oɗo mi yiiti ɗo e suudu saɗa rutta hôpital nawora kam anen mi salminoro ñawɗo ni kam mi anda oɗo neɗɗo holno waɗante